Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe watami min hakkilo e Jaygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fuɗum nder rawo moɗon Adamu Haruna mi waɗi hande mi tindina en ma bo mi matina en deydey alkawal ngal gadunoɗen vidéo ngol min tan mi waddangol ma bo lawol ngol a tokkata localisa téléphone maɗa gal IP adresse a hefta téléphone maɗa to wujjama ma bo majji min matinino sey to abonnement amin tigui temere jeego nden min gaddana on vidéo man ɗuɓɓe nder moɗo ɗo ƴama min noyi ha jotta abonnement moɗon hettata temere jeego na ngam man miɗo matina on hande lutti seɗɗa lutti yimɓe jeeɗiɗo yimɓe jeeɗiɗo lutti abonnement amin siga temere jeego ngam mayɗo to abonayno habdu yahu a abona ngam mayɗo min tan mi yerɓugo vidéo man ɗo ɗo ɓe magariba hedde ko magariba ni min gerɓan vidéo man ɗo ɗuɓɓe nder moɗon daran vidéo man ɗo to abonayno a yaha abona to abonino bo a habda partage ley man heɓa luttuɓe man ɗo ɓe jaɓe abona heɓa to min gerɓi vidéo man ni on daran tan nonnoon ha ɓawa min tindinino deydey lawol ngol goɗɗo tokkata lara IP adresse téléphone muɗum min tindino deydey himɓeji wonɓe nder groupe ji amin je whatsapp deydey onon ɓe gonayno nder groupe ji amin je whatsapp deydey watanɓe min hakkilogal youtube bo min tindinayi on dalila majum min wiya cewa min profita gal ɗo ha vidéo ngol ngol darata jotta ha yesso magol raggare magol min tindinte lawol ngol a yahata a lara IP adresse téléphone maɗa ɓe koyɗum ngam man wata min hakkilo giya deydey no a larita IP adresse téléphone maɗa. Yauwa sakiraɓe arande man ɗo ni to waɗi a mari haji nastugo a lara IP adresse téléphone maɗa a nasta nder paramétre téléphone maɗa mi tan mi moy fo andi paramétre téléphone muɗum ko setting ɓawa to a nasti dow majum no maɓɓitanima banni sey a dirto les sey to a wari ha lignol ngol arandewol cattol ngol raggarewol kadi mi yiɗi wigona arandewol raggarewol a laari je mi cappanima ɗo sey ngara mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum ɗo maɓɓitanakema banni sey a dirto les fayin ma a dirto les sey to a wari cattol raggarewol hangol ma tangol ɗo ɗo cattol ngol raggarewol hangol ma sey a wara mema dow magol a nasta banni ɓawa to a nasti dow magol ɗum waddanima sey a wara nasta nda lignol ngol arandewol ɗo a laari ha etaɗo banni sey a wara nata dow majum ɓawa to a nati dow majum nda no ɗum waddanima IP adresse téléphone marɗa haaje ɗaɓɓutugo nda IP adresse nda adresse IP mi tan mi a laari yetta cumi waɗanma nda numéro on kon marata haaje hosugo man nda cumi waɗanma misalu majum banni a laari nda numéro koy tan ɗo on IP adresse téléphone am to ɓe mbima IP adresse a hosa ɗum kanjum a laari 192.168.1.d ha ɓe point man ɗo fu a hosay ɗum dole a hosa ɗum yawwa kanjum hani a winda ha ɗerewol a sigo amma ɗo IP adresse téléphone maɗa nda ko lutti nda numéro ji goɗɗi ɗo nda numéro de série nda adresse bluetooth ko nandi ɓe majum ni nda code email yawwa to IP adresse téléphone ɗo on lawol koygol ngol garata tokka lara IP adresse téléphone maɗa e nden bo to a lara IP adresse téléphone maɗa sey to téléphone maɗa ɗo connecti yawwa aɗo maɓɓiti connexion maɗa ɗuɗɓe yakke feere mbiya mi nasti ha ndara gi'ayi ɗum to téléphone maɗa connecta a yiyata ɗum dole sey to a connecti to ɗon lawol koygol ngol tokka yawwa mi tan mi a laari lawol koygol ngol tokkata ndara IP adresse téléphone maɗa ngam may ɗo sey a rena deydey vidéo ngol may ɗo ngol jippo tan a habda partage lien man useni to a partage ɗum ha groupe ji maɗa je whatsapp ma bo facebook a yimɓe ɗuɓɓe jahan abona ngam man ɗo mbatani min hakkilo ndene vidéo may ɗo heddengol jippo tan on jarama assalamu aleykum.